Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita ni kau ko adun lo gini macam poin kau ko mentor tu yang tu menghitung kau video ini berbui nan. Nam. Pernah kau ko no market kau ko no hambini. Hari beli Sulaiman ba. Jadi nanti teri mili. Fanta Banta ya. Nam. Hari ini ko I den fala yewtere do fi tobere yo tinde e fi neji ara yi men fala to landare taw ko fuur ko hondu mum bi ete neji ara yi ko ete neji ko kongo ngol tawata hena sifo jikkuji neddo di o jikki do tataw so wadi di o mantete o hebay mbarjaa ka Allah subhanahu wa ta'ala ara yi non si neddo on woni neyi do ara yi ne andi no wodi ko hani wonde hakkunde makko e jeydo mon e hakkunde bakko wona ene julbe e nula men Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifane men seeda alay ko yoyti e feedum do na hare neddo juldo ino hani o ne o sengo Allah subhanahu wa ta'ala tagulum mon kala ko be nadi dum tobe sappo e jeno itawata o ne di tawata neddo juldo no hani wadu gol sengo makko e tagulum mon na sidon feddi be wi kadi hare neddo juldo ngi mo hani ne agol e sengo nelado makko Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mota ta fi Allah ko no mo teddu tagol ne fu on non kadi karam ko yaddi to ko yata sa ko yidi naam sabe naam si fi don ne di na duudi ne do haray no tom tobbe re tan ne di hakku ma de mabba ben do si fi ne la de ngal de ko mabba ben hekki do ko bangal ne di ko hon dum han da do dan ko bangal ne di dum kadi na sifa wa kadhalika ne di han din hakku ma de kawtal mangal war non kadi ne di han din hakku ma da e beengu maada maadum hakkude maada e moodima e si leddi ɗon needi haala ndin hakkude maada ɓe goddidata ɓen si ɗon feɗɗi needi haala ndin hakkude maada e ɓen ɓe tawata e janngude junngo muɗum maɗum ɓe janngude junngo maɗa caga needi no fekkiti ɓecce heewi eyyi harayi e nder ɗum en anndi neediji ɗin no woodi façon ma ui mais faalete yo sifa noon men toɓɓere kala ɗon haray ko honɗum e needi o tigi haani jogitaaɓe par ce que en anndi harayi na woodi e gandi haray bayde tawno toɓɓere no ɗuuɓi moƴƴa haray ɓe wi toɓɓere arane nden ka banggal neagol hakkude muɗum Allah subahanau wa taala ko gomɗingol mo kanko subahanahu wa taala si Allah tagi neɗɗo addimo ɗo tawi o wodano ka o andama ka few o wodama o addama ka hoore leydi ɗo oɗo haray ko attima fawade ko ɓawde o helli feede ko gomɗingol Allah o hoolo Allah subahanahu wa taala ndiɗo ko leydi arani ndi ndinni ndi tata no handi hakkude neɗɗo e kanko Allah subahanahu wa tagu si tawi ko hakkude makko e ndiraɗo makko haray no haani nde tawata oɗo neɗɗo o gomɗine ndiraɗo o mawnamo o teddinamo o hoolo kala ko ɓe maaki o anndita ndiraɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah ene ƴetta nde garanti wi wa ma yamtaku anil hawa in huwa illa wahyu yuha oɗo ndiraɗo yewtata e hoore mbeleɗe kala ko o yewti ko wahyu immoɗo ko Allah ma Allah yamirimo wolu hunde kaari maɗum waɗu hunde kaari isan no haani ka neɗɗo gonɗina makko je ndiraɗo ɗin ardina makko ndiraɗo e yeeso makko kala gon si tawi kadi mako neɗaɗo ari mako goɗɗo ari wokondiri ko mako neɗɗo on hedditiɗon liɓete ka leydi mako neɗaɗo ƴettete haray noon hakkude aaden e mawɓe mumɓen ɗum kadi ko honnoon e saria l'islam wi nam haara hakkude neɗɗo e mawɓe makko ɓen ɗiɗo ino haani taw ka o ɗoftoɓe o jaɓana ɓe o yurmina ɓe o moƴƴo e faade maɓɓe o du anoɓe ɗum ɗo ko needi landa ndi e sengo makko har kadi o wiyaɓe wus o wusitaali ɓe o ñaaɗanaali ɓe o sonkaali e dow maɓɓe o townaali hito makko mo e hoore hodde maɓɓe mum so ɓe fokkiti ɗi yaadu o wontira ɓaawa ɓe hikko yeeso ko hikkiti ɗon noon e fee gollideteɓe ɓe hara e fee gollideteɓe ɓen needi ndin hakkude maɓɓe e maɓɓe koye tawe a wonataɓe ko a yiɗa woodede a waɗataɓe ko a yiɗa waɗede sabuna kala ko tawata a yiɗa waɗede so a waɗi ɓe anndi hara waɗ bonere needi sengo maɓɓe nde tawno yiɗi teddinede teddinaɓe yayiɗi suurede surraɓe yayiɗi muññede muññoɗaɓe yeyɗi waɗanede waɗanaɓe haɗa ɗum a hollinedi sengo maɓɓe oustas joni ko sujet ɗimmerenen ko probléme affaire tooñe nden suti e ndi leydi men ɗo fayda tooñe ɗen ɗuuɗi moƴƴa joni noon yimɓe ɓen no minimisi ko woni kon impact tooñe ma ko probléme hon wawata yaltude ɓaawa ɗum ɗon joni min faala yon sifano men seeɗa finin ɗo nam haɗa ko atti kon tawa ande définition tooñe kalama ko ɓe wi ko yeyte tooñe ko waɗgol hunde kadi haana yettugol hunde waɗade kadi hana e misal joni neɗɗo wiyama waɗama a yennimo ngol kolngol ɗon a woni hunde bonde ko waɗino naka hanɓe waɗɗa
maɗum aari a nanndi goɗɗo a jatti ɗum o mari ma a nanndi ma sokoy a waɗi hunde nde haala koɗo o bonnaali bonne nde tawa tan o holli o sokke ma ɗo wi o nange idan ko ɗum wiyete toon joonon tooñe kala ma koɓe no felti ɗum pecce tati ɓe wi ara mum ɗum ko tooñe ɗe neɗɗo tooñata Allah subahanahu wa taala tago ɗum ɗen tooñe ko ɗoni ɗum ko yawgol kafide Allah e goɗɗo yawgol ka goɗɗo yo windane lekki arsike Allah o taggima kanko tu ko kanko fawti arsike ma so yehi aña mari jonnoma ko looti fe fiya arsike ma yaade maɗum ko haɓɓete fi o woni hijaɓe goɗɗum harta e maɗa oɗo a kafidimo e Allah subahanahu wa taala a tooñi Allah sabuna Allah heɓata kafide tooñe ɗimme ɗen koko neɗɗo tooñata hoore mum ko si neɗɗo jurke waɗgol geddi no yaha ɗo yara waɗa piiji bonɗi hare o tooñi hoore makko sabuna kanko mo tagirano ɗo addira ɗo fi mission bien déterminé ɗum ko gollugol dewal Allah o yeddaɓe tooñe tamɓe ɗen koko neɗɗo tooñata tagoy aɗa hettinde hakkude kamɓa waɗugolɗe ma wi golɗe ma ɗum e bonnugolɗe haya ko ɗeɗo tati woodi e nder ɗum haray no woodi tooñe kadi ɗe goɗɗo tooñata ɗimmo muɗum haray ko honnu saria on wi e ɗum ɗon kadi haray sari on komin famiɗon no harmini ko yeyte kon tooñe Allah subahanau taala ɗo yeytani hadis ol kursi o wiya ibadi inni harramtu dulma alayya wa jaaltuhu baynakum muharrama fala tadalamu kono yo jeyaɓe mi harmini tooñe dow amin tagu ɗon mi jaɓata tooñe haɗa mi waɗi tooñe no harmini hakkude jimoɗo o tan tooñidir idan tooñe ina mari ko yeyte kon battane hulɓiniɗe mo tooñi Allah subahanau taala nangga mo kaɗɗa ɗo nangga mo kadi kala kala nangga ɓugare sappo ko ɗoɗe haɗa kala makko feere yo reɗɗo ko yeyte kon tooñe d' accord hara joni noon ka leydi men ɗo nini nini on wiyete tooñe ɗen no ɗuuɗi no woodi jama buyi e ɓe jawɓe mum woni bonde no woodi hayɓe wonkiiji mum woni iwde e nder e o probléme politique wonɗo ka nder leydi men ɗo ko honnu ma ɗon ko sifano ɗo yimɓe ɓen fii ko yowiti e ɗum ɗon e fiino attira hara min ko mariɓe komi sifo ɗon ko ɓeɗo tori kamɓe wona ɓen tooñede ɓe muño ɓe toro Allah subahanau taala a leytu tooñe ɗen hoore ma e geɗi neɗɗo tooñaɗo nera salah sallam ɓe maaki duwawji tati Allah ruttatano Allah jaaɓi ɗen no jeeya ɓen tato neɗɗo tooña neɗɗo tooñaɗo si o torike Allah Allah jaaɓi ne duwa makko ko waɗi ɗon ko tooñaɗo nera makki haysi ko keefeo haysi ko bonɗo so o torike Allah ɓawde o tooña tun Allah jaaɓi ne duwa makko haɗa e tooñoɓe mbiɗo rentide ɓe tooñe ɗen ɓeɓe rento tooñe tooñe moƴƴa tooñe ko hunde bonde isan neɗɗo tooñiɗo ko goo Allah jaaɓina kaɗɗa ɗo ɗe nanguidamo e tooñe makko ɗen maɗum Allah nenanamo ha ka laatara nangoyen isan haray tooñaɓe ɓe muño ɓe toro Allah subahanau taala allah wayɗan ɓe tooñe ɗen wattanɓe moƴƴere wiyano yettata ɓe haray e fayi ɓeyde yewtude ka fii tooñe ɗon e leydi ka tawata men tooñe ɗen ɗuuɗi e mayri woni wonkiji yimɓe no bonnede e mum woɓɓe no sokkede makkitiji woɓɓe no bonnede otooje e cuuɗi fof piiji bonɗi ɗin fof tigi ɗi ɓuri ko haray ko honnu e qur'an on e sifi fii wano ndille birisi ndi wawa yarde yesso ko honno gerde ɓeye yo geɗi leydi fof si tawi ndi yaara yesso ko fala buɗɗa yimɓe yimɓe leydi ɗin ɓe jogodira yona hunde wotere donc goo ɓe yiɗidira yiltoɓe nunɗa hakkudeji maɓɓe si tawi tun jama o nunɗi hakkude muɗum goto kala hetti haqqe muɗum inchallahu taala allah walla e ndindi taysi ko heefera yimɓe fottuɓe haysi ko heeferaɓe allah walla ɓe kadna ɗoɗe yimɓe julɓe haysi tawi ɓe fottaɓe ɓe hunnali adde hakkude maɓɓe ɓe nunɗali hakkudeji maɓɓe ɓe ko ɓawa tuɓe yaa i jaka so yii haɗa kala hay lamɗo ndemo laamo o waɗa ko ɓeyta kom prestade sermon o wara daroyesi ɓe ko wooda wonde maɓɓe woodi hunde kaake mo haali kon ko woni ɗo ko o laatina yeeso ɓawde o woodi ɓay o wondi o janfotako ara o janfakke kala janfotoɗo leydi mum ndin kala ka leydi ka tata hen tooñede haɗa ndi leyɗo ndi yaata yeeso fannde ma na janfa kan accaɗi fannde ma na tooñe ɗen accaɗi ok ɗo interview on ko lanno ɗum est ce que ɗo mari konngol sakkito nam haɗa konngol an sakkitoro ngol ko gogo taw mi weltarike onon ɓeɓe tawata nenanino ɗoɗe mi torike subahanahu taala yo allah ittu tooñe ɗen ka leydi men ɗo torike allah subahanau taala goto kala e meɗen yo allah jonnimo kuroyete kon e moƴƴere yo allah hawtuen kadi jannaji makko ɗo hawtuen kadi na ɗoɗe haɗa yo allah nawɗan e leydi men ndi yeeso changene hen ko boni ko wattana hen ko moƴƴi kanko noon hay hunde ko sattika makko ala ko enen haara jiɓɓi kanko jiɓaki hunde fof ko haysa e happaɗo ara allah subahanau taala changene en boneji ɗi waɗata e moƴƴereji yiɗɗo waɗa waɗa e laawol ngol o yiɗɗo yardi o hakkide hen ha ɓoye juuta o yañana hen arsikaji ɗin o fitana hen ko wiyete kon arsike o dumman hen kata na eyi fuɗɗoto e ɗo joni e yewti ko yewti e fi tooñeɗen joni aray men faalete yon artan en ka fii
fayka dina don surtout e fi djoul gongol si fama do yimbe be mbayi den andi enen djoul ben ki den djoul de kono buyno don haray de anda ko honno yowiti e fene djoul de ko honno djoulitte e ko moje de honno woni e djoulugo haray si fama jama on seda e ko yowiti e bi djoul non haray si de wiya djoul de ko no woni tugal din mangal ka dina islam si wiyama tugal haray ko pili ne ngani pili ko kanyum ko tamboto maade din sidi mahamado tay ala ko tambo si hen dari yana si mubarike dum yana izan dina kam tigi tigi ko julde haray de julde no nde no hakimana ko de mauni allah subhanahu wa taala na ka holi do fali bar o nela nela dum nela de ha kamako ko don o fali dum ka sama tin jeddi do ga ko do julde ne farba dum jonna nela haray ko waktu di chapan de joyi ko do nela jonna no ko be sera de ara de yito be ara de yito ha do ta hawdi waktu di joyi de 24 euro ko no golle chapan de joyi wadi golle na izan julde ko no wete julde ko wete julde ko kongude kudu ket wadi sa der ke Allahu akbar no ko kongol ka e kudu bantu ko julde de ara do Allahu akbar ko kongol yawgo ko ruku do ko action ko golla wona wadi wola go subhanallahi bil azim ne bantu jaka ko kongude tun e kude woni ko wete julde gila e daragol ha e bantu go julde ha e turagol ha e jodagol ha e tugogol tinde ha e jottagol ha e sabingo ko nyaawu e sabingo kanan ko wete julde no fuddore Allahu akbar tanke a wiyale Allahu akbar hare en hatar ke julde jaka sabbe ngal ko Allahu akbar fermi dun dun ko assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah ko boyda julde sa samina hare e hatar ke julde kan der julde jaka ko ndo yatte kan der julde na de jundu non de malgré te ko tugale inde mal batte inde ay mudu sujju ko inde ay mudu e tayo inde ay mudu sanni inde ay jokki de ko fali la ni sidi wono yaay wono sidi wono yaay wono idan ko de dawe te tugale jundu si je ki to de woto ko te ko sharti ji jundu no to shurutu wujub e shurutu siha sharti ji seli de jundu ne ita ka sawadi hare jundu den seli e sari ki tata wadi le jundu ne ma tanke di do badali hare jundu ne wadda ki mata na no jeya e din non wala hon dum dukhulul waqt natu waqt jaka judde den se lata tan ke waqtu hewal awata jul go futu fen ko ina go ay mutu yata na jaka natu go waqtu no jeya sat di selina de judde ko wala non gadda jeya ko selin da judde ne ko fewtu go ibula awata fewtu go irna jula jaka fewtu go ibula net do no jeya sat di judde wo ka zarka no jeya sat di judde ne hon dum e ko yete ko at-tahara lappin dina ko sande ko ham ni jaa sat dun ni do ta jul gol ta mo wari tayi to so kare ko araw sande ga ma o ta ma ko fala budda wala gud mum si wa asid idan ko hare de jogi di sat dun fo e ko yete ko de do tuga de mari ko yete ko wajibat wadi ni ka de jul de ka kar ma ko janti di ya ni hajjete no jaa mum allah ko di wolte dum allah akbar ko turab sami allah wa liman hamida rabbana wa lakal hamdu di do ko diite wajibatu salat wa di tinka de julde ko gedi ko do di do kadi ko te wona subhanallahi bil ala kalidi subhanallahi bil azim ko kopi di ko wa di tinka de julde hinde mari ko te ko sunnati wona fenni ko ka fenni te do ko julde futu ka fenni dadi didi so da wote si ko fana ko ya sunde nayi si ko gedi ko ya sunde didi fenni na didi si ko so ka ka fenni de didi dum do de do julde ko de do ni rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ki awwalu ma yuhasab bil abdu yawm al-qiyamah as-salat ko neddo attete hasibo yede nyaranda ko yete hasibo de ko calcule ko golle ko golunda ko kada do ko ngande neddo jido kala ko golli neddo fo neddo kala ko golli no windede kala ko wodo windede ngande do heddi fanya do ma si ko mudi no windede ko mudi si ko bodo windede ko mudi si o tubi mon to so tuba di no donc nyaranda ga si arayama neddo no mando pidi wi do golli ko ko attete ndare de hakuma de Allah subhanahu wa ta'ala de wanga fo ko julde hajju zakka sadaka korka jambul qur'an jukole di do bi fof katen dal ko julde si julde ne bi fi yama ndara mata mo yi no suba ka no mo yi no fana no mo yi no ala sana fu to ge e fomu timmuno mo do hande non do ya ha ko do program de mo yi no be na akite no fe hajju dara take zakka data ko di ko data ko la dan si tay julde ne boni reede do hare program fu hare boni fi on so vedi fi amato onango ko wadi ala julde ne ko de do muri himmude ko wete ko e del ko fo ko wadi ne rasul sallallahu alaihi wasallam Allah en andinti ne wodi mo julde ri hada bone inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar
junde ino hada zina ino hada ajini neddo so juri to ala tabe juude mako ko jokata debbo jara o wujata jawdi goddo o yara tabe o memata ko haddi goddo juude de permeta ta ma o limpiji si tay to mo juude madde dum ala mo dum dal go juude mako eske de jaba izan ko wodi hare neddo mo fala buta ko buta wakila go wada jihadi ha o wa wonki mako ki mali wonki e do jogi ko te ko mbele si neddo tewti ke mbele de wonki munki wonki meda nabu go jom mun ka kamu enki kada batale do foka ka boni to ko wodi hare wonki jidin kar mako de sendu pecce tati be ko wonki yamira ki boni e wonki fade ki jom mun e wonki tabudu ki hore de wala izan si tay neddo wonki mako ki wonki fade ki muki hada mo jogi mudduki puisque wadde go tudi na mandaji go fiorno da dam no on tigi ni sa boni ko wadi ko ma dum ko go wodi ga dola ko jabbo di ko muddo aduwana ka wol gol aduwana ko gol takki won ki nakino felde ma aduwana ko jola gol haa yaa kala tan ndaa yaa mudadi amara ko fondo si le ma won ki fele ki muki hala ki do mo a awo e ba won ki burki de ki muki won ki tabutu ke de wala ke no ka mo tu wat aduwana mara ko bon ko na mo be e ba tan ko arsi si tay non o ran to ran ti do di jaa bi won ki bon ki al amara to bi so e won ki yame ko jom ko bon ke no ko yugo ma ndaa ko wol hedo neddo no do antu de tere ala joni mo de do fop ko nema wala nemi o lanto to goto kala ko golu no ru la de tete yara ndaga ko dum hedi yitere lanto e ko dum daro berde lanto e ko dum niji jungo lanto e ko dum yeti ko dum gollo ko dum windo ko dum wad chaka ko de waka zar de tere fo lanto e ko dum wadi ha e neddo so wata yi do taw kamera de silence jok mo ni duri mo kanko de ya kan distay kamera de silence wada do jona e wudi yetugo ha de yetela aw andita non an ko jokkuma ko wudi karam ko de wodi hay an jokkuma di ya hasan alle ne sengo do do yonade wati ngal malaika be be tan no jokkuma yidi kadi an e hore ma da tere ma dum ko setto di hore ma bizal ne do no haade wata be leti ni kadi karam de ya ta hore dum di setto to ngal ko dum qur'an e yen yawma jin tu hadithu akhbara bi anna rabbaka wa hala ni ala de dangal leti sibu kala ko wadani hore be kala le wayo do ya julugo kala le wayo ya wujudo kala wayo ya debbo janana kala wa do ya jukare ni kala ko wadde ho den ni bum ni fanki kala ni wodi nak ko nyara dagga di wodde di wodi izan le taw ni be pidi fodo wodi ci ne do wadde ni taw jaka modi adira ka do samaka adira ka do ni nan ni ko bali mo adira do fi wode himmude hare mo hanno to gari de mo na naam hare nani ni do andi julde leg hunde moddi fayda ni noy nende puri e moddi haray ko honnu woni ko bondata julde kadi naam haray karam ko na tum tobe buu bonede julde wano hondu wano sineddo dara ni julde no wi Allah ko na tum julde ko itti hendu haray julde boni wa kadhalika stay ko bawle hebi haray julde ne boni wa kadhalika so jale den julde ne ko kankiti haray julde ne boni wakazaka so tuti o lutti do tuti de jule ne hala jule ne boni izan pidi bu ne bonna ko yete ko jule wakazaka stay ko sonna de stay haydu yalte mako ma sa be la ko filo do ebi mo kade jule ne hala jule ne boni nam e hara non si e o tigi dalike fi jule go o banti o fuddi ki ha o lani ka o jangata don si ko berne mako de yi yi e pidi go yo tidi e pidi aduna est ce que non kade ara boni jule ne ka hara no wodi ko de rectifier na hara no bonata julde kar ko be wi ko do tato yankinare ko bonnaade julde en gedi ban ada o berne ne ko no daro de julde wi Allah ko setan e batto setan ala so wosina ne do anitina o pidi do yegtuno nada mo e mija wol pidi ko no ko golle setan no hara so hen wi to awon bi dal setan le ko ta julde ma ko a fali yon boni kon wari ma tan pidi nam jitay ne do mo faldi ka de julde masal no beydi ma o buyti hare ko sujudu sahwi watta weta ko sujudu sahwi sujudu pardo ne la be fatino jaka ne do mo dirade wo fi yo lut ka wole dilo o boni dal ka do fi yo lut fere wala min ma goto kala ko haddi ko la jal ko weta ko la jal mo hare ko hap mako dat no wada e fekiti ta segondu manki ta segondu nyande yewtu ala mi golle ma dum do didi ha mi hotta malu do fokki to baya dum alato si mayde ali de ali izan hare ko yete ko mayde ko hunde hawni de tawno yetta e goto kala yetti da boy programme di makko ara jido mo itta mo sene dira mo be ngure makko sene dira mo dakam mi makko ko wali de ya hadimu lazati yani yirbina de dakam ne jodo e nokkure climatiser mayde ara jido mo na e se di kam climatiser
ara senda mo deengu makko ara senda mo babbe makko ara senda mo yuma makko ara senda mo e weldibe makko ara senda mo piddi do yiddo ko mayde tuwa dum ko idan de do mayde non haare ko de do woni timmode kala hunde hunde ko hunde ino woda haabi e kaari ma haare timmi ko di ka pola be kaari timmi ila de nyande julde ala nam ko juuta korka ala nam hajju ala nam njombugol ala nam dadu go chuudi ala nam yawgol kabiru ala nam yawgol kamisa ala nam lalli idan do la joni neddo on foti o heba pigi tati ra sala sala maaki idha mata ibn adam in qata amalu illa min salasa sibiddo adam mai hala gol bako de votagi hala ariti dali sina pigi tati maaki wala dun salim yadu lahu sitay ma chuudo biddo mo do antal mo baawu tawodo biddo duanto mabbe men ala yafu mabbe men ala yurbinde ala wada be dum ala wada be buntu kaga buru mabbe ala yanya be gabu mabbe ala titti ala wada gabu mabbe ala mo torki ba lungi be jiyaago ko be haani dan jabare si fadin du awti e goddi goy goddi go ma do wada goddi sadaka hare be do faati ko no nyande o baraji dum tawodo na wodo mai ko golle makko ko pali sabu do be makko mo do donaade si tay o mara dum dum awa bete kam ayni mo yurta fa obi hare ala nasko mo gandal ngal gandal no neftore de baw yimbe no jangulo no neftore de golite de gandal ngal dum do do yaade yeso do gal tanke be do jangulo ma be jangulo no jogo ma dum be do waji ma dum be do hoduno no golite de gal gandal baraji no tawde men to haa nyande be do faati si tay kadi dum ala awa bete sadaqatun jari ta ma tun sadaqa ilo o be sadaqa dogo ko woni dum no dudi fasa jimo ne dal no awu no tun liga mango dum rimbe do nyaa cholli nyama kulle nyama yibe nyama baraji no taw ma dum wado pompe yibe no jogodi on dia wuppay sandi ko to loto ray hun tay haaji do tay cuudi wani jaru di ma nafa fa fi do ngal tanki dum do nafi to rede ba makko baraji no taw si do vebi e mo darno e ko e ko no jangi de dina no famire to fi adu no jangi de to de nafi to rede dum do ngal baraji no taw e haanya de fa de mo ko lo ma mo darno juude de allah no rewede ko juude to tanke no do na da to ya allah ko jula baraji mo tawati ma do mo himo mo dino pom go do anda ko yimbe jelo rewata ko do jijel ko machine jelo rewata be no fodo do ya allah mo ni podo ko lawol bombo mo do jur mo timo de rek mo di be bombe fodo rek do ni fodo du'a bo do ko di baraji tawe mo nyando ha nyande tawi dum do yebbi lan tanke lan nadi haray kanko karamo bako banta ko nyande ko ni dalen baraji nyande ko ni dalen baraji ko wona no duudi mo ese ko te do de golle kata ka neddo godi maaru ko laptani daru no tan ko laptani miskinaabe julbe modjube yimbe no nyawla to marbe ni fara bala ni tawodi ko Allah subhanahu wa ta'ala haka haa izan no duudi mo haa di do tati sinet do maayi wacci ba makko dum do ni tawodi ni nyando golle na haa yi ustaz no wodi tobbe de de kamba woni e mudum kadi tawata non den no wade de ka hore de to ko ko fi jawdi ko wiyete al yatima haray den andi no kamba fi mu ko wonde ma jawdi al yatima nyame take no wodi no hani sendir de non kadi haray me fale de on sifano jama on seda ko honno dum don kadi yaa na haray ko wiyete ko jawde de yatima ko woni de tawata Allah subhanahu wa ta'ala no rentini mu wiyo tay patto wala taqrabu mala yatim illa billati ya ahsan to patto de jawde de yatima sina e baade bunde labete ko wiyete al yatima ko mo tawata babbe mum fatike ta ko pay ko gendi faka goru ma de na tanke ko gendi faka pare to mo wiyete ko goru ko de ala ko babbe makko ko fatte jono o do si tay babbe makko natu no jawdi ala de jawdi ko haani haani sibbe o al yatima de bayare mo ko sa macci ko tiyaabe baado minirabe kanko gorko ma dum goro ma de o hala ko danko din jawdi topito hala yanaade mayri de nyaami fuusi wati ko pe ko jangal na wadi Allah subhanahu wa ta'ala adilun kam banat inna alladhina yaquluna amwala la tamazuma idha ma yaquluna fi butuni na wa sayasluna wa sa'ira bebe tawta ino nyama jawle ade timi hore ton hala de be ko be nyami ko yite te be na to yite idan ko hunde hulbi de kala ko tata ngabe ko yite hala ko hunde hulbi de ngabe dande idan hala ko buri moddi gol ko renta ko de jawde de timi hala mi malisina e ala hala do labe do hala na faana ko jattugol ma dum perdi gol ma dum bonni ko fi dum do jam barko tay ko ayna ko jawdi dis ko nay ma be ma baali acca eto da dabba ayna ma andi ayna ha ko bay ko janda helive yetta joni tam jawdi
makundi e hore wadi sede na stege ko magazin di maru faso wujawdi wado sede be tata en sede ti wonde hi dum do kaari acci haray dum inshallah taala ko wodi ko alfina mi dan ko sa anni ko dum hoddi ko Allah walla anni dum hoddi ko inshallah taala haray e no wodi jama buy kadi be dawata e no mari e jawle hala e ko wiyete zakka kon fay kebe woɓɓe ɓen hala andaali fay kebe e woɓɓe ɓen andi kono ɓe ala wawde ittude ma ɓe sali ittude aray min faaletey o sifano men kadi ko hombo waɗɗi ittugo zakka e ko honno zakka ittude ko hombo hendoto si itta e haray neɗɗo si tawi Allah subahanau taala artikimo jawdi yo antu jawdini na kankodi kono si ɓeni almaru maruna jawdini ko jawdi Allah ko waɗo neɗɗo on ñande waɗi adduna drama jawte ñande ngal o fokkiti hootugol o naɓorta jawte o ganndi caka na a jeeya a haltina ko kadi ko tun na isan kono arni ɗano ko nowɗa hootude ñande aɗa addurade e hunde ñande fokkuɗa kadi naɓortare hunde ndaare kasange watte ɗo hay jiifa waɗantake sakko wiye awaɗe ɗon seeɗa kange ma ɗum kalasi ma ɗum ma ɗum daara ma ɗum e ɗum alaɗe isan neɗɗo si alah sikimo jawɗi allah ndaare mum o ganndi allah subahana taala o testa e bañaa ko gono o testini ma gawdi patron ndaargol est ce que a waɗay ko yamirma ko e jawdi ni malgo testirama basaraao denaɗa hunde ndaargol est ce que a waɗay ko hande waɗgolma miskine ko ɗum miskine hande waɗ ɗum ko muñagol e yettugol allah subahanau taala ko ɗum patron hande waɗ ɗum ko yettugol jawdi ko yettugol sadaka ko jawdi muɗum yettugol zakka ma ɗo falɗum ko jawdi muɗum e moƴƴiragol jawdi mum ndim e sengo ɓe ɓuuri ɓe e hoore ara ɓe waɗaɓe mantanake ɓe mamintinaki e ɗumaɓe haala ɗum ɗon jawdi makko ndin wonani ɗum jawdi muɗum kono so tawi zakka ittaka e muɗum maɗo heeɓi zakka a famini a annda zakka fayiɓe lande o andu ɓe allah wi fasalu ahla dicri in kuntum la taalamun lande andu ɓe so tawi on annda sa lande ko joni a joni mais ɓilo jawdi ari ɗum ɗaɓɓata ko 5 millions mbaɗi kono joni tigitilla mbaɗi o sambini ko farangen est ce que zakka waɗɗike ɗum ka waɗɗaki ɗum sa lande ko anduɓe ɓe yettuma ko ɗum fo so tawi waɗɗike si waɗɗaki ko sa joni ka fanki tum haara ɗon a falaka andugol na tan neɗɗo ɗayno hoore muɗum ko waɗnon ko hoore ma waɗa ɗaynu gol wata ɗaynugo subahanau taala idan haara ko fawi neɗɗo maɗo jawdi yo ittu zakka sabuna kabbaji hewɗi ari wonande meɓɓe tata allah sikki ɗo jawdi ɓeytal zakka kala tawɗo no marmo jawdi siko nayi ma beyi ma baali o marmo saɗiɗittagol zakka so ndaɗanta e zakka o naɓosata puisque allah subahana taala ko yamirma ka sunna no feginira ɗum ko saaɓi nayi capanɗe tati itta wotere wotere ani nagge wotere zakka ɗum kadi nagge nge hitade a wiya kadi jowiɗi ma ɗum jeenayi he o nagge ge tata ɗo hitade ñalumma kaw noga jeenayi o fof anji est ce que no satti oy allah sino falama inde bo saaɓi capantati sappo joyi ta zakka sappo joyi jeeɗa heƴen kadi ka gaƴeta heƴen kono allah ko joyi yur men oyɗa nani sattede ka dinaɗo ko ndewede wiɗene mawno yinugol bon e nder 24 heure a juura 5 heure de temps kono na ɗum wima ko yima koa juuɓi 5 fois 5 fois timmata 40 minutes waktu kala waktu jogol ko 5 mo haɗa o juuɓa 10 minutes haɗa o juuɓa ha ka isan dina kam ko ndewede haɗa e zakka on yo neɗɗo ittu so tawi ko beyi ma baali ma nayi ma gueɗe ɗum mano tawi zakka ñanani dalgol allah ƴettu e ɗin ɗon dammi makko wayno ɗum jahannama wono e yiite ko ɗum ɗon ƴakoto e hoore makko ha tuma ñawode gena waɗede na ɗum ko lette makko ɗen sikko mannoɗo jawdi hettide kalasi ma ɗum kange ma ɗum goɗɗum go ɗum ɗo wayloyede boddi wona boddidi tawata ko boddidi kondude ɗiɗi no arano soppa mumen ana maaru ana kanjo kam mbiwono jawdi ma ndin ko mbiwono ngalu makko ɗum no soppude ma ɗum ɗe hañande tawno ngal dadi ma ɗum hañande ñawode waɗo isan neɗɗo yo rento esi waɗin kambaji holɓiniɗi tawata jawdi ndin kodi ɗuuɗi o kodi ɗuuɗi ko seeɗa ñamata e mum nde a sarata makre o jawdi ma nde ko maɗa tan ko piggi tati sa ndani kadi wonande jomirawo haqqille tasko tan tawi ko ɗum wottu e makko ko ñamoɗa ko e ko ɓorniɗa e ko sakkiɗa sa wiɗo jawdi onɗo de sa fara ñamto de ɗaɓɓa pulam mu ɗum ñama e mum no woni noon mari ma e woɓɓe no mari hako noon ñamata ko wiɗi ɓen woodi no mari hakonta ko sakki kay ono ɓaru a famata o tawa ndika mo ala aɗo ittata sadaka sa ittani sadaka e mayi aɓornaki jooni yeɗɗi e muɗum soɗa otoje kelɗe darɗa jooɗi labaɗe mum a ɗaɓɓaɗe muɗum ñameteji kelɗi ñamɗa a jooɗi ko ɗa ɓeni ko tifoyi dangma sabu heege ma ɗum a goɗɗugo dangima an ara anaji ko waɗ ɗum o hedditi ko ndi étage ji fof ko ɗo hakkite na ɗe otoje ko ɗo hakkite ɗi compte banque ji ko ɗo hakkite ama yetu nden ñande woɓɓe to kamɓio ko jeni memata e ɗum ammoɓani woɓɓe isan haɗa wiya kadi ta accu kono haɗa moɓa hoore maɗa waɗa zakka moƴƴa itta sadaka e muɗum haɗa ko ɗum nafa hego jawdi mum bus jarama